Oɗo jiwo wi'immi wo jaaja ko mbalndi woni ko feƴƴi hakkunde an e bappa paykoy an. Suka mo jombaali. Wo ko min e on ɗon mbalndi woni ko feƴƴi hakkunde amen. Mi fanki, min mi nanaali. O filliti, min ee, min ee, min Allahu akbar. Min hari worɓe saɗu. Oni o jaaja accu mi sifano ma. Min am de jenti ma. Assalamu aleykum, haray lan salmino, miɗo lando si tawi tan ala e moɗon, min kam miɗo e jam toon. Eyno oɗo histoire no yaari non. Ko o jiwo woni ko noddimmi, woni mo ndaarde vidéo ji men ɗin ko fota wona seeɗa. Wo mo yiide commentaire ji yimɓe ɓen no wallude yimɓe ɓen kadi buy. Wo yo explique histoire makko on, problème makko mo wondi on. Wo ko adi adi kon haa hannde wolanaali ɗum goɗɗo, ko min o fuɗɗori wowlande. Oni wo ko mbalndi woni ko yandi mo e bappa paykoy makko. O wi mo jomba, o jomba na Gine ɗo, o jandi o jomba, o ari ka moodi makko ɗo. Ɓay o ari mo wondi e moodi makko, gorko occupiɗo moƴƴa non, ala tan. Gorko on si yalti bimbi hewti o wonde ka futuro, wonde hara geeƴe juulama, kono ko o habboto moodi makko ɓe hirtoda ɓe fow. Fii ko raɓɓinɗinangol ɗon yehi yehi haa kumpay kun harno yehi ɗaɓɓere nokku goo nandi heɓaali. Arti, ɓay arti, koto mo jonni ɗum annexe on, yo wonu ka annexe kanko. O woni ka annexe ɗon. Ko ɗon ɓe wowtondiri seeɗa seeɗa kanko e ɓeyngu koto makko on suka. Jinku wo gorko on no weli wowtondirde moƴƴa no wo ka dobi, tawi gooto e maɓɓe alaa on intention, ko bappa fayɓe e ɓeyngu. Ɓe campindira non parce que ɓe ɓadondiri duuɓi ɓuri kanko e moodi makko. Wo yaari non tawi so lanni defude, suka on aray ka salon ɓe huɓɓina télé ɓe ndaara. Ma suka on ara ka salon e ɓe joua lido. Ma suka on ara ka salon, en tout cas itta mo wula. Wo ɓe wonir ɗon non, ɓe wonir ɗon non haa ka raɓɓinɗingol ñande goo jiwol lanni defude, jaangol nangi mo, jaanga moƴƴa non. Woni o nawni o sella. O noddi moodi makko ni, "Ah, mi sella, walle lam mi yaha ka laptan, mi jaangama." Moodi makko ni ko climatiseur on ɗuɗɗinɗa e hoore ma, oni hay climatiseur huɓɓa. Oni ella ala, jooni accu mi nodda miñan am mi ndaara. Si tawi no tiiɗo naɓa ma ka laptaani. Gorko on noddi miñan mum ini, "E, yehi ndaara ɓeyngu am, mi sikki tun wo mo nawni, si no tiiɗi naɓana mo ka laptaani. Ka mi woni ɗo golle an ɗen permetta yo mi accu tun mi yaha." Oni koto yo ɓernde ma waalo, yo wawa sida ɗo. O ari o hii ɓeyngu koto makko, o tawi ɓanndu ndun no wuli moƴƴa. O natti o memi hoore on nden, o memi daande nden, oni e o sella. Oni koto oni ɗum ɗo ɓanndu ndun fof no wuli. Koto makko ene o naɓana mo ka laptaani. O ƴetti mo clinique no takko ka maɓɓe ɗon o naɓi mo. Ay o naɓi mo ɗon o hewti, ɓe wattani ndiyan e jiwo on ndiyan. Ɓe waɗani mo vitamine ji nder ton. Ɓe waɗani mo ordonnance. Après o noddi koto o inni, "Ah, koto, ɓe wattani ɓeyngu ma ndiyan, e ɓe waɗani mo ɗo kadi e ordonnance." Gorko ini problème alaa, yaha ko pharmacie, ndaara fii ordonnance o. On ni awa. O yehi ka pharmacie, o ndaari fii ordonnance, o noddi koto makko, o haali fii ordonnance on, woni ko ɗum ɗo kutata. Koto makko ƴetti jonni mo. Jiwo on immi e gorko on ɓe hootidi ka suudu. Ɓay ɓe hewti, jiwo on inni no faalaa bouillon o. Woya yehi sonni mo bouillon on, wari o yari bouillon on ndiyan ɗan tun, o waawaa ƴakkude teewu ngun. Wo jonni mo lekkel ɗum, o ƴetti o waali o fowti. Won ari waali takko makko, ƴetti hoore makko nden, kanko jiwo on wallini ka hoore busal makko, kañum bappa fay makko, no mawlude hoore nden inna, "Ça va aller, ça va aller, ça va aller, ça va aller, ça va aller." Waɗi ça va aller, ça va aller, ça va aller ɗon, ha? Nden ñanden feƴƴi. Wo kono, ɓay gorko on yehi, woni moodi makko arti, ɓe hirtike, ɓe waalike, wo ko gorko wonnoo mo kon fijirde, wo ɗum toujours bappa fay makko wono artude e makko, ka hoore woyna ko ɓernde makko, subhanallah, subhanallah. Andi ɗon jiwo on min mi inni o heɓani mo intention. E Allah yaafo men goy. Allah yaafo men goy. Yaafo men. Wo wonir ɗon haa ñande goo lanni defude. Wo ɓaawo lanni defude. Wo suka no wo yarde ɓe joua lido. Ɓe ndaara télé, ɓe ittindira ɗon wula. Wo gorko on ari ɓe joui lido. Wo ɓay ɓe joui lido, gorko on gañi mo. Ɓay gorko on gañi mo, o waɗi gorko ni tappere. Wo gorko on ka tappi mo. Ɓe tappindiri ɗon, ɓe tappindiri ɗon haa o jali nde wotere, wo naati nga nder chambre. Wo ɓaawo naati ka chambre, wo gorko on inni tappande nde luttitanta mo, dogi ton, helli mo, yani hoore makko ka danki. Wo ɓaawo yani hoore makko ka danki, wo ɓe ndaarindiri e nder gite kamɓe ɗiɗo. Wo ɓe ndaarindiriri ni. Wo neeɓa tun ɓe waɗi, bisou. E kanko e bappa fayɓe makko. Ko ɗon ɓe bonidi, ko feƴƴi ko ɗon feƴƴi. Wo ɓay ɗum feƴƴi, wo hay o ɗaari ɓortaaki. Wo immi o nangiri ni tumba, wo on yalti yaari ka annexe ji. Kan kadi o naati ka douche. Ɓay o yalti ka douche o jooɗike, wo wulli. O andi o waɗi ko boni, o waɗi ko ñiddi. Wo ninsi ɗon e ɗon. Wo ko seytaani fooli mo, ɓay seytaani kadi. Mi anndaa hombo duwani seytaani. Seytaani no tooñeede. Kala ko woni ko seytaani foolimmi. Kala ko woni ko seytaani foolimmi. Seytaani an kadi mi anndaa mbo duwani ma. E o ko seytaani foolimo. Haa koyɗe ɗen towna. Awa. Ɗum ɗon feƴƴi, ɓay feƴƴi. Wo bimbinen ñande weeti. Kanko e suka on, ɓe yewtidaali fii ɗum hannde kadi. Moodi makko ari, tout a continué comme avant. Rien n'a changé. O heɓaali mo o yewta o problème, sina min. Wo weeti bimbi gorko o woni ka chambre mum ton, haa mais ma ara itta kooƴe. Ari kadi suusi reedu, ƴetta ɓira koto mum on, bireedi koto mum on, kafe koto mum nden, ñaama. E woɓɓe kadi miijitotaako goy. So ndaari ɗum, accay wernugol hay neere gooto mon ka suudu. An hiɗa werni goɗɗo. Hay connexion ko an waɗanta mo. Tawa o ñaamante bireedi, o ñaamante ñiiri, o beppay o looto ka duusu ma. Tawa kadi o accata ɓeyngu ma. Si debbo on heɓaali hakkil bete, gorko on heɓa hakkil. Ɓayno ka sondi ɗo kala on yiya yo vidéo, on waɗi ko ñiddi, on waɗi ko aññini. Wo ko woni ɗo hannde himo ninsi ko fota wona seeɗa fii kon ko o waɗi. Wo annda hombo sifanto, tawi o sifo, wo libéré o seeɗa to maayo. Wo mo anndi non o jugete wo kono, yen anndu l'erreur est humaine. Wo ko seytaani fooli mo. Ɓay kala ko waɗi ko seytaani. Awa wo do ko seytaani fooli mo. Wo ka woni ɗo hannde, wo ko ɓuri faaleede ko yo bappa fayɓe makko iw ka suudu ton. Wo parce que ko on acte feƴƴi, wo heɓa ni on giggol, wo mo anndi on kadi no hiɗi mo. Wo tawi si yaari ni, dewgal makko ngal bona, o hiɗaali ngal bona. Si moodi makko anndi ɗum ɗo, na kanko na bappa fayɓe makko ɓe fof haray ɓe bani sama ka suudu. Ɗum ɗon ko yo mare, ko yo gundo, ko yo soke, o yaaday ɗum ɗon ka gaburu. Hara gorko on no ɗon, annda kañum e miñan mum no kafidi debbo. Allahu akbar, Allah yaafo men dey. Allah si yaafaaki en, laakara ñidda ñis. O inni mo faala conseil wo comment rester avec l'homme là dans la maison là. Ɓay hannde hannde ka won ɗo, gorko kotira makko on jonni paykun kun boutique cosmétique kun no yeeyde, ala nokku kon yaha hannde kadi, maale ɓe fonda ɗo. Wo kono iba o acte feƴƴi hakkunde maɓɓe, wo hannde kadi hay ɓe ala ɓadondirde goy. Il paraîtrait que ɓe fof ɓe ninsi. Wo kono kanko ko ɓuri faaleede ko on suka yo iw ɗon wota. On wowlan goɗɗo ñande goo, ma ɗum waɗa sume sume, soy soy haa moodi makko annda. Wo mo hersi, mo aani o hersi moodi makko. Wo mo hersi moodi makko moƴƴano. Wo ko woni ɗo ni, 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 mo jiɓi anndude si moodi makko anndi ɗum ko honɗum watta mo. Mo wondi ɗon e moodi makko, on waɗanay mo ɗi 9 10, waɗanay miñan mum ɗi 9 10, mais on annda. E Allah dandu en giɗo gaño. Debbo kadi si waawaa nde hudere mum. Debbo si a waawaa nde hudere ma, haray a sonjike. Haray a sonjike. Ɗa sondi haa ɗa sondi. Kono gorko ma si tawi alaa ma yonande, ɗaɓɓu goɗɗo goo. Kono neene gootooɓe, muynu ɓeyndu wooturu, worɓe ɗiɗo. Ye, in, mo ɓiɓɓe ma innata bappa. Ɗum ɗon koko aññini, koko ñiddi. Debbo yo waaw hudere mum nden. Ɓana beere dekkuɗa, na mere dekkuɗa. Debbo he, goɗɗo yo waaw hudere mum nden, yo waaw hoore mum. Goɗɗo yo waaw hoore mum. Miɗo anndi noon buyno toon boni wotuma jomba, kono hay si bona he, c'est les famille ji moodiɓɓe mon ɓe. Wona koto moodi mo, miñan moodi mo, cousin moodi mo, c'est les. Partez en dehors, ɓay ko jikku mon o wata selde. Haray onon ko honɗum wiiɗon e o histoire ɗo? Onon ko honɗum marɗon ko wiyen o debbo ɗo? Haray miɗo habbi ka commentaire ji ko fota wona seeɗa. Partageane on vidéo. À très bientôt.